wonde l'estomac ene wonde hémorroïde ɗum ɗo l'estomac woni hémorroïde kañum jiidi yumma e baaba sa yeehi to tubakoɓe mbima ko hémorroïde sa yeehi to docteur e babarankoɓe mbima ko koko sa yeehi to fulɓe mbima aɗa wonde cumɓerel eyi amadou ɓam téléphone am gadda fulɓe mbima ko cumɓerel or ko ɗum ɗo ñaw o hémorroïde e koko e l'estomac fof ko ñawande wotere e ko rafi goto e ɗum noon mbatten ɗum hakkille ƴeewen hono mbatten hakkaɓen hen taw en jarani poɗɗe en ciroyani leɗɗe goɗɗe en coodiyani leɗɗe goɗɗe to Bayil Diallo voilà e mbaɗani amen duwaw beele min jaa min koro e korkaji moƴƴi inchallahu ewa ɗo min goni ɗo Nouakchott no ɓuuɓi alhamdulillah ewa mbeɗa min korɗo walla min koro e Dakar inchallah jaɓɓi so min keɓani lawol yaade Arabie Saoudite kay machallah ma min korɗo inchallah ewa ɗum noon on calminama on juurama on jettama mbeɗa adamo titore muɗum woni ɗo ko leɗɗe meɗen kanje tubakoɓe en mbiya ɗum gombo c'est très important eyyi voilà joni aɗa jogui bidon ma mami ar mi fotata mon bidon 1 litre et demi dida woɓɓe mbiya jago e woɓɓe mbiya EVA OVA no ɓe mbiyata voilà e litre et demi ɓama ɗum joni ɓama ɗo kanje nayyi yeeru taw kerƴade haɗe cewa ok jagga mbaɗa ɗum e nder bidon 1 litre et demi ayi ko woni dow ɗon ko woni ɗon ko laayi itta engel laayi gotel kerƴaguel hangel sewa mbaɗa hen kebbina bidon on jeɗɗina ɗum ɗo ala tout ala ta an o gonɗo hémorroïde an gonɗo e diabète an gonɗo e nerf an gonɗo hypertension ɓe haalanmade wona ko cadeau mawɗo gaddanmi mon ɗo pour mi heɓa duwawo e moɗon eyyi machallah mballodiren e jurum nderagal e nelaɗo Allah o wi wi ɗum mbiɗa e téléphone nelaɗo Allah o wi sa yiiɗi wonde julɗo timmuɗo yiɗanat banda hono ko jiɗanɗa hoore ma ko wallahi mbeɗa yiiɗi kalis wallahi mbeɗa yiiɗi kalis ɗum ɗo mbeɗa wawi fewnude ɗum mi waɗa ɗum gueɗe ɗe foof mi waɗa ɗum condi haal France haalamo tubakore il est occupé e voilà taƴ e voilà eyyi machallah mbeɗa wawi herƴude ɗum mi waɗa ɗum condi waɗe cabune mbeɗa wawi ɗum condi mi hokka rewɓam defa ñaama voilà mbeɗa wawi jaggude ɗum mi waɗa ɗum hayni ha gasa wonta nebam ɗo hecciɗiri ni waɗe nebam wonta nebam bidoŋaji ɗi loowe on technique fof eɗen jogui ɗum mi heeɓa hen ko gurdum min e gallam voilà alhamdulillah kono ɗum ɗo min mbaɗiranmi ni ko beele goto mo gadini heeɓa hono ɗum dañana wurde dañana hordi taw caɗele ngala a faami ene safara ko heewi wona ɗon haade saɗa ɓama ɗum e nder lewru korka ko reedu ma yorno ko pop reedu ma artata état normal so reedu ma yorade e wontata hémorroïde e wonta e koko e wonta e caɗele goɗɗe probléme mo pop ko reedu yorno ɗum tum waɗata manifesté jogma en norol keeji walla min ko ndemowo min komi chauffeur min komi pilote min komi gawowo mi darto mbeɗa awdi ɗum ɗo fof saɗa waɗi a wawata gollude ɗum équilibre o wi jagguma mbeɗa téléphone kadi ɗa eyyi machallah haale rappelé nene ma eyyi machallah ɗaccon hakke de ko téléphone ngaji ngara jana e am seeɗa eyyi machallah ɗum ɗo fof saɗa jogui ɗum ɗo ma wor walluma ner sa ner ko ner sciatique saɗa ɓama kiiɗo lekki a yara e wondata e ko wiyete ko tubakoɓe wiyata ko colo vertébral e wonta e hyper lombaire woni jokkule ƴiye ma ɗe ɗo lommodiri ɗo horgata mankata ndiyam par ce que so ala ndiyam tan yora yoori ɗum ɗo woni jaggo e ɗaɗol dande ma ngol dow hedde segorde hoƴƴude ɗo ha yettode dokkodu ma ndu ɗo ɗaɗi ɗi fof ko ɗo kawri ko ɗo ɗi ceerta ko ɗo ɗi carato gotel fof fa e droit muɗum ko golloyde ko golloyde ɗum to ɗi joori tan ɗum to fajji gondata ko hypertension saɗa imo ma mbano modi bonnade ni ko ma buññinoɗa ay caɗele ngari jottimama ɗum noon mbatta hakkille machallah e ɗo kanje ɓe jiiɗon pewno noon koye moɗon cippiren he nder lewru korko ndun ara yawtire meɗen e jaam c'est très important ko ballal manggal wonande debbo wonande gorko wonande mawɗo wonande suka en tant que korka ka so ari ina tampinma fewnu ɗum ñande premiére nde haala feet woto manque nder suudu maɗa kas subaka kas subaka wendogo kas futuro sa taƴi ha e are juuloyde e ñaami e gayni jara kasma on jaaha juuloya garta e faami sa ñaami e gayni haɗa lelo ɓama kas goto jara an e l'estomac on gonta wondu an e gastrique jooɗa tan riwlo ga on gonta wondu an e reedu yorndu sa yehi tarode ko ma emoɗa e sertata hen laaɓa kadi taare ma gara garta état normal
tare ma gonta sukku tare ma gonta hewde war sa fo tarode cofa seeɗa garta joɗa ɓoye gimoɗa jaha ɗum ɗo fof e waɗa ɗum naturalisé e ɗeɗo leɗɗe ɗe belɗen ɗo tawa yahani dow e yahani less ina wayno oɗo vidéo gonɗo dow sa udditi ɗum saɗa nana français ta nanata français haalata wonande neɗɗo mo guite niɓɓe wonande neɗɗo gonɗo hypertension jaggi guite ma déjà par ce que guite ko hippoto ma hotan jiya ara yitere ma nasta yiide no fewi niɓɓiɗo waɗa fulu e wawa soynade woɗɗi koma niwnoɗa adda ɗum ko hypertension tension jippima e hoore ma tinde ma nde déjà jaggi guite ɗe ampoule aji ɗi ɗi mbaɗa kono burluɗi ni ɗi pamɗita doole ha fakita aɗa ƴeewa téléphone no fewi hono no Bayel Diallo ni ampoule aji ma sa renaki il faut na coda lone tawa vraiment